sabu sattude nguleki woni ƴewnene laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yi aljannaji wuro omo wone aljanna omo durno yitere makko sartinŋaji gonɗi toon e lekkule gonɗe toon ha hunde fi e jungo makko he ndeko ko pom oyi pomo o jagiri e jungo makko kam wone laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam pom o waɗi pecce nayi hen feccere wotere garmi jimmi e muɗum min nelaɗo mbimi feccere holi an o yi min komi debbo hurul ini mbaɗanaɗo ɗo henna dow suudu Ababakar Siddiq oyi jako o ko joom gueɗal ko sahaba nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah wi woɗiri mango Allah so tawi segene goto e rewɓe he so yaltinama aduna o funnage aduna o o wodiri Allah e teddungal muɗum aduna o e asmawuji ɗi e malikaji ɗi kamɓe fof maɓe jogo fitina sabu yo adde oɗo segene goto o yi ɓennumi jimi festande ɗimmere nde mbimi an fesinde hole an o yi kam min komi debbo moftanaɗo seydina Umar radiallahu taala anhu o yi ngulimi ɓennumi feccere tadwire nde mbimi feccere annene holi an o yi min komi ƴiƴam toñange baranoɗo e fenade seydina Ousmane komi puddimo ɗum o yiɗennumi yeeso feccere nayi wire nde garme e mayre mbimi feccere holi an jabakimo ha ɓooyi nde wimo ayi nelaɗo Allah hen Allah tagimi aljannaji waɗi kam ɗo henna nandinimi ba adam e mba'adi Fatimata binta rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama Fatimata binta noon ko joom suudu Aliyu ɗum koto aduna wonno ɗo e aljannaje Allah humani kam inni kam inde Fatimata binta alayhi salam Allah tontiri kam jikkuji Fatimata binta kono noon ko adi kumal seydina Aliyu e Fatimata binta taw kanko humanama seydina Aliyu duuɓi ujunere nelaɗo Allah wi jaltomi sallallahu alayhi wa sallam annore nelaɗo Allah nde wattama e keesi baba Adama Allah wi nelaɗo wi sallallahu alayhi wa sallam winde Allah tagimo nde Allah yonnimo Allah darnimo yeeso muɗum ɗo Allah ne mantamo Allah wi wa innaka la ala khulqin azimin hefereɓe mbi o annabi o kangaɗo Allah wi umpini o Allah wala sahi ummatinu o wona kangaɗo ha ɓoyi hefereɓe ɓante makko ɓe mbi o jimowo ɓe mbi Allah wi umpini wama allamnahu sira wama yanbaghi lahu o wona janguɗo jimiri wona kadi kanduɗo e jimiri o mbi ƴewno ɗum noon ko cimoje alam tara kayfa fa'ala bughda sahabil fil ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل وجعلهم كعصف مأكول ويأتي جورجيما إلام ويقعد النبي لقوجيما إنا عليناك الكوثر فصل لربك وانحر إن سارئك هو الأبتر ويقعد النبي للقرآن وجميل الذي أمتني بداري النبي بالبلاد الذي أمتني handanani e bileji naade aljanna oɗo noon ko aljannaje kay dengade annabi ha ɓoyi annabi wi annoremde Allah tagide Allah jiime am waɗimi yeeso muɗum ene darami kanko Allah omo mantami omo sifo kam ha ɓoyi Allah dari yeesam o huccide Allah ha ɓoyi cukkimi min annabi kersumi Allah toɓɓe marñumi toɓɓe nayi jalte ɓannam he cameleji
hen toɓɓere wotere ndeka ko nde ko Ababakar won ɗon toɓɓere heddinde nde ko Seydina Umar won ɗon toɓɓere heddinde nde ko Seydina Ousmane won ɗon toɓɓere heddinde nde ko Seydina Aliyu karamallahu won ɗon annore nde itta e watta e keesi Baba Adama malaikaji ngari ene jeeɓa Baba Adama joɗɗo kay yiɗirte ko yeeso oɗo gone darde keesi toɓɓere Baba Adama eɓe dara cakkal makko to eɓe jeema kono ɓe giwrani yeeso makko kamɓe malaikaji Baba Adama wi Allah ɓeɗo holko darata e am Allah wi ko ɓiɗɗo goto e nder ɓiɓɓe maɗa mboɗo waɗɗumen annore mboɗo watte leskisi ma he Baba Adama wi Allah jimmi minne komi dara ɗum gittanami annore nde mbaɗanami fewɗam sofurdu he Allah itti annore nde waɗi fini joforde he Baba Adama so fini subaka wonay darde filindu annore nde ene fiya ciine makko Baba Adama wi Allah mbiɗo namdima e tagore he on keddi taw ko joom annore Allah wi oɗo yimɓe nayo ene jaada e makko ɓeɗo koye makko gondi ɓeɗo jogui annore hayso ɓe ƴettaki annore makko nde Baba Adama wi mbiɗo ñaagui annoje ɗe hande foti mbaɗe jungam he Seydina Ababakar waɗano feƴeɗu junuɗo Seydina Umar waɗi fekkere ndu Seydina Ousmane waɗa e koddaru ɗo Seydina Aliyu waɗa wurwotu ndu nde o fini fof omo dara kanko Baba Adama ɗiɗo feƴeɗi joyi omo dara annore ndene hen ƴeew holde Allah ittoyi ɗum toñede Baba Adama wofi Allah haali tan o jaggi jungo makko teddumo gonmo ɗiɗo annoraji joyi omo dartintono hen o woosiri lekki inna sajara zaqqomi lekki ganduɗa nenere aljannaji o itti o waɗi hunuko won jungo no wano teddude Allah wi gittumi annore nde annoje ɗe nayi fof jungo makko battume keesi Baba Adama ha joni wonta ha tefiɗeɗi he saabu oɗo jungo fotani wofde Allah ƴeewoɗo ko annabi tan an mbiyata ka neɗɗo moƴƴo mbiyata ka ceerno mbiyata ka wali mbiyata ka neɗɗo juuɗo an so jungo ma wofi Allah noon holko ko faara قولما ينذرون ما الماء إذا قبل العدو لما قل رسول الله الرئيس والما يغنى الفوت فوق بكل ما لما قل رسول الله القرآن نيدا وكم يشبدا تاكودا يرد تيجان فوتيد ما رسول الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هاشكي سوية تاهي سيرن ببي غوغي ميبه بفوتونوين يتنا كونغوي مورو نلال مورو نغال نلرينو نلال صلى الله عليه وسلم